assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Piindi TV onon suuɓiɓe télé mon onon yiɗɓe télé mon onon famɓe Piindi TV jiɗɗon ɗum e nder ɓerɗe mon on calminama juuɗe ɓerɗe on mbiyama assalamu aleykum émission men Gannde Baleebe hande ari ko ɗo e cité damel tawde ɗo Thierno Seni Ouédraogo Thierno keptinaɗo Thierno gandaɗo kala ko jannguɗa a hollirat sa holliri binda sa bindi totta yimɓe ɓe mbawa naftorade mbiyow mbimi wimi wimami Afrique Sénégal ha caggal leydi kala to mbawɗa wonde e aduna an andi no gonɗa ene gonirɗa joni min tawa ɗo o mo gandanɗa hoorema wiyete ko Thierno Seni Ouédraogo min gaccuma calmodira e yeɓiyankoɓe Piindi TV Thierno bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم on calminama wandiraɓe kala biyowo min mbimami on calminama kala yeɓiyankoɓe Piindi TV on mbiyama assalamu aleykum wa marhaban bikum. alhamdulillah Thierno amin mbawi andude holto gummiɗa holto jangguɗa sa wi amin an woni holon hewɓe ma gandu hol gonɗo an. Thierno Seni Ouédraogo noon koko ceerno ko almudo tan mo gandanɗa hoorema ko ummiɗo to wuuro wiyetego Burkina Faso ko ummiɗo toon ari Sénégal ga arani ga noon sababu hoore makko tan ari goo ko ene jogui bandiraɓe wonɓe ɗo kaynama koreji gonɗi ɗo min ko bureau wiyetego Burkina kaynama Sénégal rendini jibinimi donc mi ummima toon garmi ɗo isimi joɗaki ɗo mbeɗa waɗa déplacé mbeɗa yaaha toon ko ɓuuri ko heew foof min woni Thierno Seni Ouédraogo. wadde on nani Thierno Seni Ouédraogo tawatede ɗo e cité Damel wadde noon min jewtu hande ko heewi ko fate Gannde Baleebe ko fate lekki ko fate condi ko fate piiɓi ko kala ko gandanɗa hoorema tan neɗɗo ene totte ɗum naftoro min jewtu hen ko wona ɗum ko Thierno gaddortoɗen koye ɗum wiyete ndenka e udditare Thierno Seni aɗa liggo e ndenka e holno mbaɗɗa ha mbawɗa liggade ndenka. eyyi ndenka ko liggey mo ganduɗa hoore ma komin donɓi ɗum ha paari min janggi ɗum ko liggey mo ganduɗa hoore ma mi ɓooyi haalde ɗum aɗa woni foof donc ndenka waɗi solo ganduɗa hoore ma he ɗum moƴƴe neɗɗo o jamanu mo gonɗen ni donc ko ɗum lekki ko ganduɗa hoore ma gandal ko ganduɗa ngal hoore ma komi ngal donɗo to go Burkina Faso kadi janggumi ngal a mawɓe ɓe ganduɗa hoore ma mawɓe Burkina kaynama mawɓe Sénégal ko ɓuuri ko heew a mawɓe fulɓe donc min janggi conele min liggoto tan ko côté condi ne ganduɗa hoore ma condi noon foof ummoto ko Burkina ala ko ganduɗa hoore ma ummoto ko Sénégal foof ko Burkina ɗum ummoto toon ɗum fewnat toon ɗum ummoto toon ɗum après ɗum adde ɗo min mbaɗa hen utilisé kala ko fati ndenka noon ina yaaji sa haali ndenka cat ina hen rap ina hen uddare foof ina hen kala ko fati ndenka tan heɗum ganduɗa heɗum ma reena ko ganduɗa ma ko woni bonande heɗum ɗo inchallah. on nani Thierno ɗum ɗon fof omo liggo ɗum Burkina Faso noon ene heewi sernaɓe ene heewi wawɓe ene heewi kadi heptinaɓe waɗoɓe ko gandanɗa hoorema ene haani ene heptina Thierno Seni joni pataten ko ɗum wiyete condi eɗen gandi sa wi pullo mbiya condi sa wi pullo mbiya piiɓi sa wi pullo mbiya lekki to banggal mi yiiɗo condi ndi ine ranwi no feewi condi ndi ko ndi yahata. eyyi sa wi condi mbiya pullo sa wi pullo mbiya condi ko ɗum gandanɗa goma heeɗe ɗiɗi heeɗe jadata condi noon koko rona komin ronɓe ɗum komin janggoɓe ɗum ha paari komin waɓe ɗum machallah donc ndiɗo condi ndi yahata ko udditare ndiɗo yahata ko udditare kala ko ganduɗa hoore ma heɗum neɗɗo ina woni ɗum woni e ɓandu makko uddare siko lootima ɗo balɗe jeeɗiɗi udditoto kala mo ganduɗa hoore ma udditare koko yaaji udditare haari udditare hen kayitaji goni hen ɓayre woni hen kala ko aɗa itto kala ko aɗa ƴeewo heɗum sattuma sa lootima ɗum maɗum uddit gueɗe ma hakka ganduɗa ko hoore ma maɗum yawtu sikki sakka ma inchallah. Thierno de ko parɗo hande paari janggo paari ɓawo janggo Thierno Seni Ouédraogo wona ko fijirte holɗum woni différence hakkude condi raneri e woɗeri kalana bandiraɓe. condi raneri e woɗeri condi ɓurdi heew condi udditare koko ran watta walla koko olɗata condi woɗeri ɓuuri ko heew koko ittata liggey en kaynama ko ganduɗa hoore ma kala ko woni caɗele ɓandu neɗɗo ndiɗo condi sa rani koni woɗeri hende yahata ka walle ndenka hende yahata ka kala ko fati ndenka kaynama kala ko fati ko uddare walla ko ɗemɗe walla ko cat en ko fati noon ndiɗo condi hen yahata ɗum woni ndiɗo condi woɗeri sa rari ndi heeɗi ɗi heeɗi certi saabu ndi koni oldi ndiɗo koni woɗeri donc heeɗi fof heeɗi certi koɗi jahata. to bangal Burkina Faso walla bangal Gambie est ce que aɗa heewi toon client ji no feewi holto ɓurɗa joɗade Burkina Faso walla ko Gambie.
no Burkina Faso Sénégal gammi min jahat toon ala to min jahata aduna ala to min jahata isi minen min jooɗi ko Sénégal mbeɗa yaha Burkina noon saabu kala lewru fof mami toon yaha saabu pour addoyde leɗɗe saabu leɗɗe ɗe liggortomi ko toon toon ɗi ummoto mi yahat e pewne toon ɗi gadde mi addade ɗo isi ina heewi ko jahatmi toon saabu waɗi ɓe jokkodirami toon kaynama sous région o kaynama yimɓe ganduɗa homaɓe ɓeni caggal leydi eyyi isi ɗo woni base amen Sénégal ɗo. Thierno Seni Ouédraogo tawateɗo ɗo e cité Dammel. Thierno parɗo hanki hecci hanki e janggo ha ɓawo janggo kalde mbawɗa arde ɗo e cité Dammel sa namdimomo ma yiitumo aɗa wawi noddirdemo e 78 585 09 59 walla mbaɗa 77 708 34 13. Thierno Seni Ouédraogo wona ko fijirte. Thierno sen gummitima toon paten to banggal nooɓ eɗen jiiye sahaju gona debbo gona gorko cukalel e mawɗo sahaju mbaɗeɗa noob ha cikka wawa iwde sahaju kadi jahayde ceerno ƴewanma taw ko noob jagguma ha cikka ɗum ɗon wattatama walla wawata hebdema onon oɗon liggo hen onon sernaɓe. eyyi noob koko ganduɗa hoore ma ko waji ɓe mbi ɗum ko noob ko ɗum piiɓi mbatteɗi ko ɗum ay sarari ɗi piiɓi ɗum ko nooɓ ɗe jahata ɗiɗe ciri ko nooɓ ɗe jahata neɗɗo mo ganduɗa hoore ma aɗa joguima jiɗɗa nanggude siko waɗama ɗum wirtata ko balɗe jeeɗiɗi o ko cohluɗa makko ɗum daña ɗum ko ɗum piiɓi ɗi ganduɗa hoore ma ɗi baddata yimɓe ni no ɗi baddirata yimɓe noon ɗi certitira yimɓe sa yiiɗi sertinde yimɓe kadi ko noon waɗi koɗo liggorte sertina ɗum wirtata ko balɗe jeeɗiɗi kala mo ganduɗa hoore ma a nooɓama a waɗama liggey tan kala liggey mbaɗo woni foof noob piiɓi kala ko wawi woni foof tan sa lootima kiiɗo lekki wonko ko waddete lortoɗa ɗum ko lawol gotol kala liggey gonɗo ma iwat ɗum ko min wawima ɗum ko garanti 100% résultat walla remboursé tan. eyo mi yiiɗo lehe tati noon lehe tati ɗe won hen lahal waɗi ko condiraneri won hen waɗi ko woɗeri won hen waɗi ko ɗum ɗo dal mi anda holno siforini ha mbawa ɗum haalde onon noon e jinneji moon oɗon mbawi ɗum andude lahal ngal kadi ene heewi leɗɗe ene waɗi piiɓi ene waɗi tekke ɗum ɗo holko ɗum yahata e kalna amin banggal lahal ngal ɗa ngal gandanɗa hoore ma ani ɓawli kurum holko ngal yahata. ngal lahat ngal yahata ko lotngal ngal ganduɗa ngal hoore ma ko lotngal ɓandu ngal yaltata ɗo neɗɗo mo ganduɗa hoore ma koko uddi walla neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ina yiiɗi nanede ɗo woɗɗi ɗo towi siko ari ɗo lotete ɗo fewnte foof conele waɗi conele ganduɗa hoore mbawa yaltu saabu wona ko wawi hollirede yimɓe foof ne jii ɗum ko ɗen pewnete ɗo lottoɗa ɗum ɗo sa lotima ɗum ɗo ama naneɗa ɗa fogano hoore ma walla ama dañka ka fogano hoore ma waɗi ko ganduɗa hoore ma noon neɗɗo wawa ɗum haal neɗɗo wawa ɗum haala o garɗo tan wawi ɗum tinde e ɓandu makko ngal lahal ko ɗum ngal yahata ngal fewnete ko conele jeeɗiɗi dendinade pewne lorteɗa ɗum law gotol lortoɗa ɗum an ama andu woda ko lotiɗa. sahaju liggonoɗa neɗɗo yaha ha yettoyo waɗa ɗum semaine walla semaine aji ɗiɗi walla lewru nodduma e téléphone wima ko ligganɗa kam ko mi yani te mi tottimama haalisam walla sahaju liggonoɗa neɗɗo ha yiye arta ma huula ha wima ko liggonɗa ko mi yiide ɗum ɗo est ce que ne wawi so continue est ce que addata caɗele est ce que an ɗum ɗon holko waɗate ɓanduma en tant que ceerno. eyyi aɗa andi liggey kam koko hawni aduna way noon jojo aɗa liggono neɗɗo ko sohli ko foof dañata ɗum à 100%. donc ɗum kam ko ɗum gueɗe Allah donc waɗi ko ganduɗa hoore ma noon siko neɗɗo sa ɗum waɗini neɗɗo o dañi ɗum ko a yettat hen Allah saabu foof tan ko ɗum Allah wona an ko Allah waɗata ganduɗa hoore ma ko kay rewnata ɗum ha jungo ma totta ɗum on neɗɗo donc kala mo ganduɗa hoore ma a jokkodira makko o a wanni ɗum haaju makko haaju hantaki min gaccitama mi gaccita neɗɗo kala mo ganduɗa aɗa meeɗi jokkodiram makko kala bawɗo wonni kay ha han heure foof nodɗa kam téléphone ama kam heeb sa kam noddi ama kam heeb kala sa ɗo ari ama kam yi donc kala ɗo ɗum wawi won foof tan ma ko ɗum continuité ɗum wonata somi kesi ha jokkodirmi e ma tan continuité ɗum wonata. bandiraɓe waɗi gummuɗe Sénégal Afrique ha caggal leydi kala to mbawɗa wonde noddu Thierno Seni Ouédraogo e 78 585 09 59 walla noddamo e 77 508 34 13 gandu Allah dokkaɗo bindowo ene yiya bindowo ene jaɓane ñagotoɗo Allah ne jaabo piɓowo Allah ne jaabo dokkirowo condi Allah ne jaabo ko wona ɗum ko sen garti to banggal kayitaji hande kala mo jiiɗa wiyatma ko ɗannade jinmi est ce que a meeɗi ligganade neɗɗo ɗanni arti ko kalduɗa e mum ko foof waɗi ɗum ha timmi est ce que a meeɗi ligganade neɗɗo kadi yeehi ha toon yiyani ko ligganɗa ɗum ko addanma caɗele. ala ɗum kam alhamdulillah min Allah ne min waɗen hen sutura min pera dañde ɗum donc kala ko fati kayitaji gona ɗo walla gona caggal leydi somin jokkodirima min tottuma ko min tawi ko caggal leydi gonɗa woɗa ko min tottatama mbadda ɗum ko woni ko toon lortoɗa ɗum toon sa ɗum lotima toon inchallah nden hitande yaltante ala kayitaji tawi ko ɗo gonɗani woda ko min tottatama lortoɗa ɗum ko ɗo lortoɗa ɗum nder galle woda ko min mbaɗata ɗum sawa inchallah si haji Allah ama dañ kayitaji kala kayitaji ɗum mbawi wonde foof ama ɗum dañ inchallah. woyoy dokkaɗo ngare ɓuftoɗe ngare kaɓɓe ngare jare
Thierno Seni Ouédraogo wona ko fijirte. Thierno dal ko gando Allah ko dokkaɗo ko jabotoɗo duwaw kadi te ko mo Allah jabonto duwaw ko wona ɗum ko aɗa wi mbiɗa joni ni wasata e ɗeɗo balɗe inchallahu taala ka ɗannotoɗo ka jaaho Gambie oɗon jaaha e aduna o foof est ce que onon son jeehi to wona Sénégal taw koye leyɗele goɗɗe est ce que oɗon liggono neɗɗo ha tan adday mon ko gandanɗa hoorema résultat laaɓɗo walla liggonɗon neɗɗo ara totta mon ko gasata oɗon liggo oɗon totte autoji oɗon dokke galleji ɗum ɗon son tokkama ɗum après résultat o walla holno jogorto ɗon ay ko aɗa andi liggey fof baɗa wonde neɗɗo sa ligganima bo ha weltema tan ina wawi yekkude hay jet privé rokkuma saabu ko liggey wayi noon minen kala ɗo min jaahi komin nawaɓe toon min ummotako tan min jaaha walla yahde yeddide wala min bo kala ɗo ummimi meɗa yaha wonɗo nawɗomi toon woni Gambie woni Mauritanie woni Europe kala ɗo wawi wonde foof ko neɗɗo noddata kam mi yaha toon mi gollono ɗum golle mum non neɗɗo so noddima pour nawima pour tawya ɗum ɗo ɗo woni sa ligganima ɗum donc on ko wonko penɗo jokkodira ha dañema hoolare walla ha ko gandanɗa hoorema ɗum yi e ma ɗum taki nodduma donc sa yiya ha toon ama ɗum gollana ko sohli ko tawi aɗa wawi min komi wawa mbiyami komi wawa carrément hannana ɗum sa wi sa kam totti sa kam haalni sohla tawi meɗa wawi mi wima meɗa wawi tawi mi wawa mi wima mi wawa raroy goɗɗo komi wawa mi natta hen eyi est ce que Thierno oɗon mbaɗana neɗɗo ɓayre a meeɗi waɗande neɗɗo ɓayre tan ha yeehi arti inde mum nana to woɗɗi walla artema wima Allah jarama a jarama e banggal sadak en nani hewɓe sernaɓe ɗe mbiya sa hewani ko cakkoɗɗa aɗa uddo sa heewi ko cakkoɗɗa sa waɗi no Thierno wiruma ni aɗa daƴi hen woni no fewi ɗum ɗon ngal ɗon banggal ko jiiɗa hen e ko kalta hen lotgal fof wondi ko sadak makko wayi lotgal ganduɗa homa ko sadak makko ɓayre waɗi ko sadak makko kiɗo lekki koki wonno mbaɗataki ko ɓayre ke wonatama sa lotima ko jaltinɗa sadaka o mayo poɗɗa yaltinde a nanete kala ɗo woni min liggodira ɗo yimɓe ɓe ganduɗa hoorema heeɓe ganda ndiɗo leydi heɓe yimɓe siwɓe min gollodira mabɓe donc ko ɗum leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema sa lotima ɗe ama nane ha nane ɗa ɗe ganduɗa hoorema yakarano toon donc ɗum kam ko ɗum ɓayre te ɓayre wondude nden ko ganduɗa hoorema hay goto wawantama e hunde onon yidɓe ɓayre onon yidɓe ɗannade onon yidɓe nanede kala to mbawɗa wonde ene gonirɗa aɗa wawi arde ɗo e cité dammel ƴeewa walla nodda Thierno Seni Ouédraogo e 78 585 09 59 walla noddamo e 77 708 34 13 waktuji ko tottone ɗon ko heddi hen ko hewani ko wona ɗum ko Thierno hol secret Thierno min ji kala garɗo ɓerde mum ne ɓuuɓa ɓe nana jala ɓe nana jaha ne natta ne garta Thierno holɗum woni secret ma est ce que a haalanta yimɓe secret ma kadi mbawa barkinade barke o seeɗa alhamdulillah secret o kam ko dara ko wona wawde waddandira yimɓe neɗɗo aduna sa hen woni a wawata waddandira yimɓe wa jolfe ɓe mbiyata ko jeflante defay rafet donc ko ɗum woni ko ganduɗa hoorema min jokkodira mabɓe min kala neɗɗo garɗo ɗo mi jagganma gadduɗa mbuɗo gaddani dara gadduɗo million gadduɗo bus sappo potndumi min gila hay sa addani haydara onon fof potndumi kala garɗo ɗo fof gotum kala garɗo ma haaju ma humto si haaji Allah sa addi sa addani inchallah Thierno holko woni konngol ma mbaynigo e aduna fof no didori e holno jiiruɗa télé Piindi TV ɗo e Gannde Baleebe télé Piindi TV de comme ko mbinomi ko tan ndi garnomi toon Allah ɓesdo mon Allah towno mon Allah waɗana mon tawfiq taysir be himmati rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ko ganduɗa ma coron cohli ɗum yo Allah waɗan mon ɗum Allah accu mon ɗo ɓeydo mon kala ko ganduɗa hoorema horon jiiɗi yettiyade toon yo Allah yettino mon toon ɗum wona ko jigui mon Allah waɗa leydi he jaam waɗa ko kala mo ganduɗa hoorema ka neɗɗo ka julɗo tan Allah waɗanma tawfiq waɗanma taysir on jarama kala garɗo arti gongol lawol ko watno ko koko fewi walla ko watno ko koko yiya wadde on woni Thierno Seni Ouédraogo tawateɗo ɗo e cité dammel aɗa wawi noddudemo e 78 585 09 59 walla noddamo e 77 708 34 13 Gannde Baleebe ko liggey mo gandanɗa hoorema aduna fof ne wawi hen naftorede sa wawi gona Sénégal sa wawi gona Afrique sa wawi gona caggal leydi arɗo e cité dammel tawa Thierno Seni Ouédraogo wona caahan Thierno mo Allah rokki Thierno biyowo wadde Thierno Seni Ouédraogo inchallah